بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بندر عبد الجل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن جبت الله سبحانه وتعالى ngir soor kanko bu amangu mako tanko Allah nan julay annabi nu laami muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nan nyaagalo mo moje teddungal e daraja Allah be dama dum be dum yim da galla mako tandagal sahaba mo nan ne nyaaji Allah tongade sunna mako tonu la sallallahu alaihi wasallam rewde dina mako Allah wattamel ne dangi gantal mako dadawal ngal to dum be neena bi assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh nan pam tahande windande men e doktora men de janganna den won kitabu tawhid alladhi huwa haqqullahi ala al-'abid daftar haalo rek haqqi Allah subhanahu wa ta'ala eko juldo foti fibbe hakkuna mu ya Allah no foti gom innata Allah no foti rentraade kala kena bonna simde mum kena bonna limanagal mudum juldan foti wodaade rentodum juldo non waawta dum rentade sona taggal da faami diine da paamba haqqi Allah ndarono da dum paamba kala kena bonna dum walla kena usta dum paama dum dentoda Allah rokko men dum enen ciftorene koye men enen ciftorene dendangal bandiraaɓe hande lewru darima lewru men juma da saniya hande woni goho ñalawma men aljuma hande woni goho lewru ndu heccanke wonno coyngal coyno yimɓe coyntono heccanke ñande nogaɓe jeenayi won soyniɓe jiyaande lewru Allah waɗi hanke woni capantati hanke nde hiiri won yiiɓe lewru ndu min mi yiindu hanke wona hande min hanke jiimi hanke ñande capantati ñande ñalli capantati ñande heen mi yiindu jamma hanke jamma weete hande wiyete hande hande woni goho eyi coynal gadanal ko heccanke won soyniɓe jiyaani kadi ala to nanden lewru yiyaama noddi hanke oustaz Babacar Sall mbeɗa haal noon o wi gon o wi hanke nde jiimi lewru ndu tan noddu moom kaalan mum o wi hanke wonno nogata jeena mbiyam e hanke wonno nogata jeena mbiya kaalnirma hanko pour mi wima mi yii lewru ndu ɗum kam mi haalna ko min yii ɗum hanke mbeɗa woni autoroute e appeyage o hedde futur nden jiimi lewru ndu waddene ñaagi Allah yo Allah wallu men Allah hawridin men e moƴƴere lewru so darino men jogino sunnaaji ɗi nulaaɗo haalanno o soyniomo lewru o yiidu omo duwotono kanko nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wiya rabbu o wiya rabbuna wa rabbuka llah aan de joomi amin e joomi aan lewru ndu ko Allah Allah jeyi amin jeyma woni joomi amin woni joomi فوي اللهم أهله علينا بالإسلام والسلامة والجنة والإيمان لأن أن الله ذو لور دليل يدرى أمين أو أمين غندي كسل أمين غندي الإسلام أقل أمين أمين غندي ليمن أقل أمين أمين غندي برك مجر يا الله ودم منه الله ودم منه كتبتن حق الله ذو لور صدري إن بيهندك قو إن لمي قو hakkune men e lewru koorka ko lebbi ɗiɗi heddi e balɗe nogas e jeetati sono mayri ñande nogas e jeenayi walla balɗe nogas e jeenayi sono mayri ñande capantati wadde ko lebbi ɗiɗi tan heddi e balɗe ɗum tagi gooto e noon fof so rottima ƴeewa ɓesngu ngu ƴeewa sohnaɓeɓe ƴeewa ɓiɓɓe ɓe ƴeewa kilfuɗa galle siftoranaaɓe lewru nana ar lewru koorka natti woddude jogiiɗo ñamaande fof ene waawi yoɓde tenki noon oɗo waktu mo ngannɗen jooni ko waktu dabbude ñalawmaaji mum e dabbiɗe
sana to hoori hewani domdude hewani heydude hewani tampare neddo waawi hen jobde kadi jiddo wadde nafila fo en waawi wadde nafila korkaaji mum jammaaji din njuuti to waawi hen lelaade poftoda ndawa hen Allah janga hen Qur'aana njuula mbada fof tagi andu ben mbiyanno as-sitaa huwa al-ghanimatu al-baridati lil-muslim mbiyanno dabbuni woni occasion kuubdo woni jangal jangal ko jawri woni adani occasion adawa wadde hen porkito wa hen tinnaati be torrata bangi diine yo Allah rokkuna dum inshallah. So dum ben ni enen fuddo hande bindande men inshallah kessere gamal kessal woni bab addu'a ila shahadati la ilaha illallah won galla damangal ketten hande ko damal kessal damangal jangaten hen ko addu'a ko noddude sada nodd fewde Allah subhanahu wa ta'ala ada hirjini be diine ada nodda be diine holko podda adoraade en biima podda adoraade diine o ko addu'a ko noddude ila shahadati fewde seedal faagal seedaade ila shahada fewde seedaade la ilaha illallah ala dawte sawna Allah don neddo foti adoraade ken nodda fewde Allah subhanahu wa ta'ala sen jeewi jom lahdari ay kanko o wi so neddo yehi ha helli faama ko adi waddaade ɗum won tashihu imanihi awwal ma yajib al mukallaf tashihu imanihi idi waddaade mo ganduɗa ko jaaɗa ha helli fa woni ko o moƴƴitina o fewna ndimanagal makko gomɗingol makko Allah o ƴeewa ko ooñi hen o oñce o ƴeewa ko moƴƴi hen o tabitina ɗum kedi o waɗa feere mo gollo kene ɓeyda mo limanagal o woɗɗo kala kadi usta limanagal makko saabu limanagal ene ɓeydo ene usto so Allah rokku men ɓeyde sarade limanagal Allah danda men e ustade o wi wa qawlillahi taala قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين قد آية من سورة يوسف الله نهال لنولاد صلى الله عليه وسلم وبنولاد صلى الله عليه وسلم قل به هذه سبيلي من ذلك أموني لا ولم قل ندم يمي أموني لا ولم أموني دينم أموني سنة أموني دينم أموني لا ولم أدعو إلى الله بل ندفع ودع الله ngam yimɓe ɓe male certay majjere certay niɓe certay bonande certay ustare ngam daña moƴƴere daña annore ɓe adu mbeɗe nodda ilallahi fewde Allah noddam ko fewde Allah mi noddani fewde hooram mi noddani fewde goɗɗo mo wona Allah mi noddani fewde laamu yomi won laamɗo Allah yomi renndinone jawɗele walla yomi dañ dental mangal mi ɓamte dow yimɓe fof ha ene kormo kam walla goɗɗum ala noddamni tan ko ilallahi ko fewde Allah ko mbaɗanmi ko ko fewde Allah Allah goto ko fewde mum noddam yimɓe jiyaɓe fof yo dutto ndewa Allah male omo wiyanno kanko nuwa sallallahu alayhi wa sallam qulu la ilaha illallah tuflihu rawanno kanko nuwa sallallahu alayhi wa sallam so yimɓe ngari e waktu hajju on jamanu e jahiliya o nde Allah nelimo kanko nuwa sallallahu alayhi wa sallam taw aɓe kajja hajjuji maɓɓe kamɓe jahili enkon walla ɓe ngare jeereji maɓɓe aɓe jeeye nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam rawaye maɓɓe e nangue wulgue subaka e nangue wulgue e kihiiɗa waktu foof nulaɗo sallallahu alayhi wa sallam yaha ene wiyaɓe qulu la ilaha illallah tuflihu wiyaɓe ehe mon yimɓe mbiye la ilaha illallah gomɗinon ɗum pibon ɗum e ɓerde mon so ɗum waɗi tuflihu male ɗon eyi dañon teddugal aduna dañon teddugal laakat wadde oɗo aaya o wi qul wi hadihi sabili ɗum woni laawolam adugu mbeɗe nodda ilallahi fewde Allah ala basiratin koye dow gandal noon noddammi gandal ko hen noddammi mi noddani e dow majjere eyi adu ana min woman ittabani e kala jokkuɗo laawolam ene nodda fewde ko noddammi kono ñemtina kam yo noddu e dow gandal yo noddu goho fewde Allah ko noddata ko yo taw ene fawi ɗum e gandal wa subhanallahi o wi sanade woodini Allah
laabal woodi ni Allah wama ana min mi laataaki minal musrikiin mbeɗa jeyaa e waddooɓe Allah e goɗɗum mi jeyaaka e waddooɓe Allah subhanahu wa taala goɗɗum min mbeɗa laɓɓinana Allah gollam ɗe ɗaɓɓam mi heen ko weluyo Allah ɗaɓɓam mi heen ko dañde weluyo Allah subhanahu wa taala ɗum ɗaɓɓam e gollam oɗo aaya janngini ko heewi to baŋnge daawa saɗa nodda fewde Allah goo saɗa nodda yaa wat tajarrud woni yaa aan yaa ɓooro e kala intérêt ji aduna kala ko woni intérêt aduna yaa ɓooro heen yaa nodda fewde holan fewde Allah haɗa nodda fewde hoore ma haɗa nodda ngam dañde gantal ngam yimɓe teddinma walla yimɓe mbaɗanma ala sa nodda yaa nodda fewde Allah subhanahu wa taala ɗum ko goo hoto nodde fewde hoore ma hoto nodde fewde leñol ma hoto nodde fewde e nokku ma mo koɗɗa walla goɗɗum wuura ma ala noddata fewde Allah subhanahu wa taala ɗum ko goo gueɗe ɗumel ngel ala basiratin yo ɗum won e dow gandal ko noddata ko yo taw aɗa anndi ɗum gandal ganda ko harmi ndentina ɗum yimɓe ɓe ganda ko moƴƴi nodda hen fewde yimɓe yoɓe fawi e moƴƴere ko ɓuri moƴƴude kala moƴƴere noon hetti ɗum dow ko rawde Allah te wasa waddude mum ko wiyete ko tawhid ɗum ɓuri mawnude to baŋnge bonande ko ɓuri harmude fof ko sirku ngannda ɗum ndentina ɗum yimɓe yoɓe ndenta ɗum caggal ɗum ƴeewa arkanul islam dosɗe l'islam nodda hen yimɓe ɓe caggal ndeɓe dañ iman ɓe dañ arkanul iman dosɗe l'iman ɓe tabitinɗum e koye maɓɓe nodda fewde sharia feeden juulu feeden kor ɗum ma ara inchallah wadde hoto noddu e dow majjere hoto yiɗi noddude tan mbiya joganɗa kiram diine tan mbakkoɗa sosama walla mbakkoɗa wuttuma mbiya ɗo nodde fewde Allah tawa janngani ala ko ma ganda ma ganda ko noddata ko yimɓeɓe ko hoccoy holɗum e ɗum ma ganda ɗum no feewi ganda ko dagi nodda hen yimɓe danda ganda ko har ndentana ɗum yimɓe so wona ɗum aɗa wawi yidde noddude kiram diine jagguma e yimɓe diine mbiya aɗa nodda fewde Allah kaɗa yimɓeɓe ko tagi taw gandal ma yettake andude ɗum ɗo ne tagi cikka koko aña aɗa renti ɗum yimɓeɓe walla aɗa haɗa ɗum yimɓeɓe so ɗum waɗi a fannini yimɓeɓe diine o a fannini ɗum e maɓɓe hay an a yarani ɗum kono koye diine jeeya mimana wonko ganduɗa nan ɗo ne tagi an hay sa waɗani ɗum ɗon acci jiɗɗo waɗde fo waɗa hoto wini harmi e hoto ƴetti yidde ma walla kala ko hawra yidde ma mbiyani tagi kala ko hawrani yidde ma mbiyani harmi ala ƴew sharia Allah o sharia Allah ne yaaji hen sahaji an wonko jaaruɗa kono goɗɗo wonko yaari te foof yaltani diine Allah o en paami so ɗum waɗi mbawa ɗum famde waaleykum salam wa rahmatullah mbawa ɗum famde ganda kadi hoto kiram nawe e diine Allah ha aɗa haala aɗa seppindo aɗa haalana Allah ko Allah haalani walla aɗa nodde yimɓe ɓe aɗa rentina ɓe walla aɗa yamiraɓe gueɗe ɗe ganduɗa Allah subahanau taala yamirani walla aɗa haɗaɓe gueɗe ɗe ganduɗa Allah haɗani ɗum fof gueɗe dentuteɗe gueɗel kadi ɓen ngel o wi min e kala dewɗo yam ɗum woni laawol amen wonde kala mone ñemtinnulaɗo sallallah alih w sallam yo noddu fewde Allah te kadi yo faw ɗum e dow gandal wa subhanallahi wa ma ana min al mushrikin ɗum ɗo firti an aɗa seeri aɗa laaɓi aɗa woɗɗi kala ko woni shirk aɗa woɗɗiti ɗum waddude Allah gona woɗɗi ɗum aɗa woɗɗiti kala jeyaɗo shirk jeyaɗo shirk kewnata shirk mum nodduma hen jahaɗa jaha aɗa tawtere ala Allah wi sa yi jumpoɓe e ayejam ene bonna ha wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina ɓe ganduɗa ne bonna ene jalkita ayeje Allah Allah wi fala taqudu ma'ahum hato jodde mabɓe ɗon ɗoɓe mbaɗa bonande nde hoto jodde mabɓe soɓe jeehi noon haɓe gacci ɗum ɗon ko Allah haaɗi ko ɓe goni goɗɗum ko moƴƴi aɗa wawi joddade mabɓe mi paami wadde julɗen foti ɗum faamde wadde noddo fewde Allah goo nodɗa fewde Allah gueɗe ɗinɗumel ngel pawa ɗum e ganna gueɗe toɓɓel ngel mbaɗa albara'a ndentoɗa goɗɗoɗa ceera e surku ceera e noddoɓe fewde surku ndentoɗa ɗum sa rentakedi so leptere memaɓe ma memora Allah wi wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakum annar kala toonɗo sa ɓallima ɗum a welama golle mum a yonni golle mum te kañum ko waɗata ko moƴƴani hay sa waɗani ɓatta tan aɗa yaadi hen aɗa moƴƴina ɗum
kan ma dañor bakkar yalla dañu meñ kala ko mimi joomu elepte na wa ma men di jangu ntak dul den foto rentade ko way non chatalu hadith Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma owi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'atha muadhan ila al-jabal lamma ba'atha muadhan ila al-yaman qala innaka ta'ti qauman min ahli al-kitab falyakun awwal ma tadum ilayhi shahad falyakun awwal ma tadum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah wa fi riwayatin ila an yuwahhidullah fa innahum ata'uka lidhalik فَعَلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ فَعَلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ صَدَقَةً تُؤْخَذُ مِنْ أَغْنِيَائِهِمْ فَتُرَدُّ عَلَى فُقَرَائِهِمْ فَإِنْهُمْ أَطَاعُوكَ لِذَلِكَ فَإِيَّاكَ وَكَرَائِمَ أَمْوَالِهِمْ وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ أَخْرَجَهُ الْبُخَارِي وَمُسْلِمٌ nulaa sallallahu alayhi wa sallam abdullah ibn abbas owi radiyallahu an owi nulaa sallallahu alayhi wa sallam ndey neli muadh ibn jabal yo yaata yaman nulaa sallallahu alayhi wa sallam hal de mo kan muadh ibn jabal owi mo mbeda nelma to yaman naabe non ena wadi be ganda woni mabbe ngala diine ena wadi mabbe ganda ko yahud naabe te diine yahud ngodi no wadé be ngandá ndiaké diina an-nasara adan fay e mabbe ta yehi innaka taati qauman min ahli al-kitab adan fay e yimbe me ngandá ko rokkaabe defte en jogi defte an-nasara yen en jogi injil ta yahudna en jogi tawrat te ma tawoy be ton ko kambe noddo ta fewde Allah ta yehi e mabbe ayetti me mabbe no sallallahu alaihi wasallam wi wattu haqqille ngandá ko be jam gande yen ngona majjube noddube fewde hadde Allah abe gandi Allah kono be jabaande rewde Allah ko dum woni fadel man abe gandi Allah de abe gandi Allah neli Musa neli Isa dum don be luurane dum don abe gandi kam yaa nasara e yahunna kam fu abe gandi Allah neli Musa neli Isa alayhi wassalatu wassalam abe gandi dum kono ko be waylu be defte mabbe be bonni diina annaba be be bayli be pepinde diina Allah ko alaano heen be mbadi heen bidaaji haa din bidaaji jaltini be diina Allah bidaa mojaan ne tan sepindo diina Allah tan haa acci ko be sepindi ba pepindo haa mbatta wiidi Isa ko bi Allah be jalti diina nan gootol ko non kede at sepindo kambe yahunna be pepindo diina Allah ena pompa ayeje Allah ena pepindo Allah ko Allah haa laabi haa tere diina annabi Musa mo adduno alayhi salatu wassalam nula sallallahu alayhi wasallam ma tawoy be ton fal yakun jo laato awwala ma tad'uuhum ilayhi arwande ko noddo tam fewde majjum shahadatu an la ilaha illallah yo won arwande ko noddo tade noddo to fewde la ilaha illallah wiibe kambe pop yo be ngarbe ceedo ala dawateede gongo so wona Allah yamir bidum noddo be fewde dum are riwaya goddo no laado wi ila an yuwahhidullah hada ngottidina Allah hambar Allah ko goto so be nodda Allah so be ñaago Allah so parkino Allah be jagga Allah goto ko to rewede be ndewata de ada mbadde Allah ben ngala hay hadde goto e ibada to bangi dawal ben kandan e rewede ala kandu de rewede so wana Allah goto ko to rewede wana malaika bal burdo ballade wana annabi nelado ala ben fo ko ibadul mukramun anna baabe e malaikaaji fof ko ibadul mukramun ko be jiyaade Allah moddube be Allah waden teddungal kono ko be jiyaade Allah be potaame rewede foto rewede tan ko goto dum tagi Allah jabaani waddeede e malaika rawdeede e malaika Allah jabaani rawdeede annabi walla moddo kala baawdo wonde Allah jabaani Allah wi kan goto foto rewede nula sallallahu alaihi wasallam o wi mu'ad fa innahum ata'uka lidhalika sabi taftimama idum be jabi sedade ko Allah ko goto be naate diine be gottidini Allah be dirlima e berde mabbe be kale demde mabbe dedo sedam faade be ceedima Allah ko goto be ceedima Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko Allah neli dum nulaade wi watta bande wonde kedi wodo goddum kedi ko kalanta be diine o wi fa a'alimhum jangin bi andinde
anna allah na allah tagal na fi naade din be bi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah andin bi anna allah na la allah iftarada alayhim khams salawatin fi kulli yawmin wa layl andin bi allah farle mabbe julde le joy en dar jamma o en yalaw mo ko julde le joy woni hen julde le joy faril laaji di tusbar takusan futura geje fajr yada julde al man faril kalna be dum yobe darana dum yobe darana dum kala ko julde le namni en darana dum gilay laban mum gilay mahande julde le de tuude allah to di julete sabu dum woni shi'arul islam dum woni manal islam l'islam ma ande fe ko jamaaji sayi hande gure he fere ben jita tan ko wana jamaaji diineji mabbe jita tan jamaaji diineji mabbe dum hollar kay holon diine be ngodi sabu dum woni male kala yimbe diine suudi de be ndewirte diine mabbe di din kollete kambe kay holon diine be jaa enen ken julbe ko jamaaji kollete ngoni male ken kollere enen ken jul noddinaali noddine sawtu wal bamto Allah subhanahu wa ta'ala jangte sede ala dawtede go mo sona Allah sede nulad sallallahu alaihi wasallam ko Allah nelim sumen yaha nena fof waktu fof dumen ummo dow pour andinde enen ko dum do woni diine men kay dum ngurden kay dum nyaagiden Allah tabidde ha mayde taw men hen nena daranga kadi nyaagoden Allah yo Allah ummitin men hen tay woni ashahada tay njulungu darane ko namni fof wade njulana namni janginde yimbe janga qur'ana faama qur'ana yimbe faama sharia dum fof pour njulu yo feew e dewe Allah godde de njulu ene namni laabal yimbe jangine no laabal gilay salli gilay lotogol gilay kama mu eno yarat yimbe ganda farillaaji ganda sunnaaji sharia jange qur'ana jange hadisaaji jange dum fof julen namni dum sabu ta anda dum non julde ma mojjata fadde dum ma jange kala ken mojji no julugo jange yimbe pama yimbe ne hey dum alma mebe tawi ko laamu julbe alma mebe darne hande no goddo tottirte ni salaire mum wi'a yo julni yimbe so dawla islamiyya wonno tawi islam jogino hande lefo laamu kañum ne waɗat nome e toɗɗoto alma meɗe non nana ta'yinul a'imma toɗɗade almaɓe almano wiya ko jooɗoɗo lomtoɗa julɓe ɓe lomtoɗaɓe e hollum e julnude aɗa julna aɗa waajo aɗa janngina oto yaa hay nokku kala ko jogotoɗa yaade aɗa sohnano yaade mbetema dañ hollum mbetema dañ ko gurduɗa ana ɓesnuma accu jooɗo ɗum ko état o ko dawla o ɗum hettatma kañum fattanma salaire ma ko ni wayno a ɗaccinama geɗema fof a wiyama ya jooɗo wonko jooɗortoɗa wona wonko goo en jeehi noon ha dawla natti wodde dawla islam gan ko waɗi ɗo ko ɗum état ji layi wadde enen julɓe ɓe enen jogui jamaji men enen jogui jumaji men enen poti wadde fulla e fayide e fayi men alma meɓe men hota goto yawa ɗumen kala ɗo alma men woni kala ko dañɗen balliten ɗum en mbawa yobdema ko Allah yoɓatam jobdemo koye Allah in ajre illa ala llah jobdemo koye ko Allah jogui ɗumen anda kono yo jooɗo ɗo o hufana men jama o toppitana men jama o enen ne kay kono yaaden ko enen daddoya gotel men foko dañi jandinen gaddan mbiye imamu jagguɗo ɗum wona jobdi makko ala ken ɗaccinɓemo golle makko mo jooɗe jama enenne wodɗo kettan ɗemo ɗum ko ballodiral Allah wi wata awno alal birri wa taqwa hande so neɗɗo ne inna wiyata ɗum noddu e imam so neɗɗo sankima wiyata imam woni yo ar juulam so dawgal no huna wiyata ko imam to woni yo ar huma dawgal oɗo noon ndeɗo jippo ndeɗo oɗo place mo jogue nder société o nder rendo mo foti teddinede omo foti wallede sen donki ha ɗum fo en mbawa duwana ɗammo kadi jaggen ɗam ɗe mena makko basan seyfi dem basat bonnirdem basa haalde makko boni l'islam jaɓani lomtide nula sallah alih sallam ne bonnite abadan kanko yo hul Allah no foti waade ni o waya noon kanko imam no foti waade ni yo waya yo janggo yo faam yo won neɗɗo curiɗo jentiɗo soɓe jentiɗo bakkat hoto yaa omo hollira faasigagal ala faasigi yonani imam
finno hadde bal hadde bawta mako ko heddi ko kala ko wadi bakatuuji ma Allah yaafuma inshallah so labbini neddo timman kono hoto andir ko neddo chaakan jaho bonande ala imam wayta don yal dan men no laa sallallahu alaihi wasallam ndaw haali tiedo waqtuuji joy ndaw haali dum o wi fa innahum ata'uka lidhalika sabtaftimaame dum be jabi dirlaade e julde julde joyde fa alimuhum andinbe annallaha la ilaha illa allah istarada alaihim allah farli e mabbe sadaqatan sadaq o do sadaq woni holdu azakal tu khabe en jette min aghniyaahim aldube mabbe be kay mabbe jettete azakal jettete kay aldube mabbe be fatu raddu rutte ala fukara in e wasbe mabbe be wasbe be totte be beccete dum do andu ben bi kala yimbe wuro sobe jaltini azakal yobe totte dum miskineebe wonbe don be wuro ngo sabu no laado wi tu khadu min aghniyaahim fatu raddu ala fukaraahim jettete kay aldube mabbe kambe rutte e wasbe mabbe be kambe to yehi non ha wasbe mabbe jondinima walla don wuro ngo yondinima walla yiyama goddum ene wadi sabab goddo ma ene taga dum nawe bangi goddo woni andugo bi ne way wonde kono kam ko be taw buri handude hen pinaw ene ye jawdi ene wirtoma ne salmin ma walla woni koddido ma ene ye jawdi ma sa yaltini azkal hata nawdu to woddi ada nelda to woddi be do do ngurduda ene je jawdi ma jamma nyal kodde ma ene jima be buri hen handude taw yo Allah jaban men wala ta sallallahu alaihi wasallam o wi fa innahum ata'uka lidhalika sabin jabini ma dum be dofti mama edum be jabi julde be jabi irlade be jabi nadde l'islam be jabi julde be jabi yaltinde azakal wala sallallahu alaihi wasallam wi sabin jabi dum do fa iyyaka be rentin ma an mu'az fa iyyaka wa karaim amwalihim rent jawdele mabbe burde de faydinde burde de wadde voleur rent den wiide ade habtilo jawdele mabbe ar fo hen jumama ala mu gardi do do ardo tan gardo da dole jiya altuben ngono wure tan biya ar tette jawdel mumen Allah yamirani mum hakke jawdel le so do badidum ko heddi ko ko jawdi mabbe kam inde watu wi ada hakke lo jawdel ma ar tette wala ada wadde sevir wala ada famne do be kaso jan we ni ni taw ko kalta ko haydar ala yi fon ngam kalta ko haydar ala hen dum yo dani sewani na sallallahu alaihi wasallam wi wattabihul da'wata noddang wattabihul da'wata noddangu duwaw al muslimi tonya so duwima tan o wi yo Allah heet hakkuna ma mako o wi mi holliti Allah yo Allah nyaaw hakkuna me ma mo jani duwaw tonya Allah ko ko jaabato dum den duwuji tonya min keewi hande ko leddi fasunaaji wana na ndar galleji di ne jodi ko toñaa wana na ne beddaaji en toñe e bo hoddi be toñe ton gol hande ne yaaji en je ha badden toñje hande wana haydara handa yen auto ji ndegundir tan auto daro tan wef noy hakkune lawol salo yaat en nodde kiliyena de ngare jole o bennata o subhanallah nata are e hakkune mbedda tan ha wata donete holdum baa baaso don ma yimbe ngone tartoyaade koddigal ene wadi had birtotoode ne yaha ne jogi hakke lawol nder galleji hakkeji nan toon hay nder jamaaji ene wadi hakke gondigal ene heewi hakke nabi yo hul hakke yo Allah subhanahu wa ta'ala wallu men haa ndenta den toonji yo Allah renti men toonji nge toonji moƴƴaani wala sallallahu alaihi wasallam bi ko takkam rentinde ma toñange fa innahu sabu toñange fa innahu sabu ko woni fa innahu sabu ko woni wala kany noddangu dum ngon noddangu ngam toñada en nodda dum laysa baynaha wa baynallahi hijab be tintin ma be andin ma ko woni adan ko woni toñango wala duwa toñado ala heedo de hakkunu mudume Allah ya ha yettoyota Allah subhanahu wa ta'ala ala defense ala barrage yettoyota Allah subhanahu wa ta'ala tetto yettimota Allah jaboto Allah soynata toñado o yo wa izzati wa jalali la ansuranaka wa la ubadihi
wa izzati mi wondiri teddu ngalam wa jalali mi wondiri mangam la ansurannaka mami walle an toñaada o walaw baadahin haysinako ɗo dumunna mami walle Allah ɗo wondi wondiri mangu mum wondiri teddu ngal mum wi mami wallu toñaada o an toñaada mami walle haysinako ɗo dumunna toñjo de fotani daanaade toña ha para jaha daanoyda a waɗi erreur mbaala aɗa ɗaano toñaaɗo waala wertude juuɗe mum ñaago Allah yo Allah ñaaw hakkunde ma mum tawi an aɗa ɗaani kanko omo wona nder niɓɓere jamma omo holliti toñal nge toñɗa mum omo holliti ɗum mbaawɗo ɗum ñawdude Allah omo waya e nder niɓɓere jamma gonɗe makko ene caama omo wiya Allah ya ñaaw hakkunde men kaari toñjo mi o omo wiya ya ñaaw hakkundam e kaari toñjo mi o ɗum juulɗon foti ɗum holde ene foti ɗum rentade juulɗo wallahi foti holde toñange ene foti rentade toñange yo Allah dandu men e toñange oɗo hadis yaltini ɗum ko Bukhari e Muslim en jiya oɗo hadis ma sallallahu alayhi wa sallam o jangini ɗo ko adata ko o wi mu as sa yeehi to wajibɓe ada noddeɓe yooɓe ceeɗo la ilaha illallah yooɓe ngaɗa yooɓe mbi la ilaha illallah nodduɓe e la ilaha illallah yooɓe ceeɗo ɗum ala dewteɗo gonga sowna Allah wadde saɗa nodda fewde Allah ko ɗum gadortoɗa saɗa nodda fewde Allah adoro haqqe Allah ɗum woni haqqe Allah so ɗum penni noon ko heddi ko fof aɗa wawi hen waddude mbadda hen juula aɗa janggina mbadda hen korka aɗa laɓɓina mbadda hen gueɗe goɗɗe ɗe aɗa haalana yimɓe aɗa laɓɓinan ɗumen aɗa janggina ɗumen kono haqqe Allah o adoro ɗum saabu haqqe Allah woni ko ganduɗa so neɗɗo o darinima ɗum te ɗum selle makko o bonnani haqqe Allah o bakkar ma wawi addata fo Allah ne wawi ɗum yafade subhanahu wa taala so darinima goɗɗum ko wona haqqe Allah o o bonni haqqe Allah o woni o waddi Allah e goɗɗum omo juula omo hoora omo sakko omo muddo kono noon haqqe Allah o kam o tottani Allah haqqe mum ha timmi omo wadda Allah e goɗɗo omo rewda Allah e goɗɗo on bonnirama yo Allah dandu men hen yo Allah dandu men hen Bukhari e Muslim ɓe jaltini a hadis goɗɗo aɓe guirti ɗumen Sahl ibnu Sa'd radiallahu anhu o winno laaɗo sallallahu alayhi wa sallam haalino ñande Khaybar e walde Khaybar taw hankkadi walde nde ne sat juulɓe ɓe ne jiiɗi folde yahud naaɓe walde Khaybar fa kono juulɓe yahud naaɓe nde gueɗe ɗe jeeya ha catti woodi takaji ɗiɓe jiiɗi uddidde koɗorɗo e yahud naaɓe hunde nde satti hunde tiiɗi e hunde satti hunde tiiɗi yahud naaɓe ene waɗe maɓɓe jambareɓe ene waɗe maɓɓe koɓe joom joguitaari en julɓe ɓe ɓurno famɗude joguitaari e saabu kamɓe aɓe tafantuno koye maɓɓe joguitaari kamɓe yahud naaɓe gila on jaman kadi ɓe tawaka e koɗarɗe maɓɓe hara nde te nder koɗarɗe maɓɓe waɗi kamɓe ɓuuri andude leydi maɓɓe julɓe ene kaɓa e maɓɓe ɗon ɗo Khaybar ɗo nde hunde yaha satti nulaar sallallahu alayhi wa sallam o wi la utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu llaha wa rasulahu wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu o wi mi wondiri Allah janngo mami totta darabko oɗo mo ngannduɗa jogoto ɗum ko gardiɗo konu julɓe ma won mo gardinmi janngo konu julɓe jogo darabko o on gorko noon on gorko ko jiɗɗo Allah ene yiɗi nulaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam on gorko Allah ne yiɗim nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ene yiɗim kay junngo makko de yaftahu llahu ala yadayh ko sattirimi hannde ko sattiri konu men ngo enen julɓe janngo ma Allah newnu ɗum rewna ɗum e junngo makko janngo nawata janngo mo uddit kala ko satti poolgu janngo kay junngo makko rewata ma Allah rewnu poolgu e junngo makko poolen ɓeeɗo yahud naaɓe nde nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wini fa baata an-naasa yadduukun yimɓe mbaali hankkadi tan ene kaala ene jumpa laylatum jamma maɓɓe oɓe mbaali aɓe jumpa aɓe mbaɗa deskite tan hankkadi aɓe jewta aɓe mbiya oɗo jogorɗo totteɗe janngo kam ko holoon hol jogorɗo janngo ardade kono julɓe haade dañen poolgu o kam ko holoon o de dañi teddungal
ode dañuy daraj ode no la set ni mo dum mo jere o kam ko holon hol gorkaabe o do ngone wiida ayyuhum yutaha fal jogot dum to tere jango abi kala bi no la dum ko jango mami tot jango so weti mami tot ma won mo totul dara ko falamma asbahu ghadaw ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ndew fini ɓe juuli tan ɓe kuudi ɓe fayta nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam kamɓe fof kulluhum yarju an yutaha gooto e maɓɓe fof ene ɗamini mato ko kañum tottetee ɗum gooto fof ene ɗamini moƴƴere ɗum ko moƴƴere julɗa ɗamin to moƴƴere ɗum tawi annduɓe ɓe mbi moƴƴere e ɓallaade allah e diine ɗum hoto ɓurnu heen goɗɗo goɗɗo hoto ƴettu ɗum aɗa ɓurna ɗum hakkunde maa e allah ala kala ko ngannduɗa ko hakkunde ma e allah foto ƴettu goɗɗo aɗa ardina ɗum heen ala an kay fooɗondir haa goɗɗo kay heɓta e junngo ma walla goɗɗo adama heen ɗum tagi wiya saffoul awwal ma sallallahu alayhi wa sallam wi sappe gadiiɗo tan ngannduno ko woni heen e moƴƴere sappe njuulo ngarɗon wiya ala ɓennoowo to saffoul awwal so wonaa mbaɗen kuraaje mbaɗen kuraaje mo innde mum yalti fof daro e sappe o ndema nulaa ɗum son nganndunu kural ngal hay gooto accirtaa goɗɗo o wiya ɓenndu yeeso alaa goo fof wiya ko min ɓennata min ɓennata haa waɗe kuraaje noon mo innde mum yalti fof ɓenna yeeso mo innde mum yalti fof ɓenna yeeso haa sappe o hiɓɓa huɗɗon ƴettude sappe goɗɗo a yiya jooni tan ngonaa sappe gaɗon tan neɗɗo ara tan aan duttorɗaa caggal mbiya kaari ɓinno alaa sappe koɗo nulaaɗo wiiɗo tan yo ɗacce nulaaɗo ɗo darotooɗo imamu ɗo darotooɗo en woni ɗoon tan ko ɓalliimo koo tan ɓe ngannduɗaa ɓeen catatoomo ngona caggal mo catoomo ɓeen nulaaɗo wii ko li yalinii ulil ahlami minkum joomiraaje ɓe jom gannde en jom haqqillaaji en ɓe ɓeen yo kettee yam so huunde juumra so waɗe ndeer e juulde nde walla so woodi kewe juulde nde ɓeen mbaawa feewnidi juulde nde ko wonaa ɗum ko wonaa ɗum hoto ɗaccir hay gooto paami eyi kulluhum kala gooto e maɓɓe yarju ene ɗamini holko ɗamini an yuutaa haa nde toddetee araraayo drapo nde nulaaɗo fini kamɓe fof ɓe ndenndi e yeeso makko aɓe njooɗi nulaaɗo wii ayna ali ibnu abi talib to alii woni ali ibnu abi talib fa qiila tawtoranooɓe ɗoon jooɗinooɓe ɗoon ɓe kanko jooɗanooki ɗoon ɓeen mbiimo huwa yashtaki aynayhi kanko de o araani omo wullitoo gite makko gute makko ene muusa omo wonde ñaw gite o araani omon to to xaymaaji ɗi ngoni to jipporde men nden xayma o ko to no woni kanko alaa ga non sallallahu alayhi wa sallam qaala fa arsalu ilayhi ɓe njehi ɓe ngattoy ɓe ndule ali yo ali ar ko utiya bihi ali adda ali waawa yiyaani koko adda ene towa addaani hoore mum sabu yiitaa gite mum no muusa yiitaa laawol o adda nde o adda fa basaka fii aynayhi wa da'a lahu fa bari'a ka an lam yakun bihi waja nde o arinulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam feeri gite makko ɗe tuutee gite ɗe dooñiimo nde nulaaɗo dooñiimo tuutee gite ɗe gasi ɗon ali ibnu abi talib ɗoon allah rokki mo aafiya ɗoon o selli gite ɗe celli ka an lam yakun bihi waja elle gite ɗe meeɗa muusde ɗoon tan o seere muusalla gasi caggal ɗum annduɓe mbi haw yalti aduna ñaw gite heɓtaaki mum caggal ɗum ɗum ɗon holla e ko allah rokki nulaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam nde nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nde tuutee gite makko duwaniimo gite ɗe peeri o dañi aafiya gite ɗe celli fa aataahu raayata nulaaɗo tottimo araraayo nulaaɗo tottimo drapo o fa qaala nulaaɗo wiimo unfus alaa risleka hatta tanzila bi saahati yalti njaha fayaa e maɓɓe ɓennaa fayaa e maɓɓe
ha njettoda dingeral mabbe ngal dingeral gonga ngal hakkuna galle galle di ko ciati dingeral mabbe dingeral mangal nan don nula dawi summaduhum ila alislam nodda do biabe be naati dine alislam kam be yahun nabbe wa akhbirhum kabrada bima yajibu alayhim khabru be ko waddibe min haqqillahi ta'ala fi holko haqqi allah mo ganduda en fawe e taw mabbe e der l'islam ko allah yamiru be der dina o do nulada woni hirjinde ali e yo ya wada ko yamiru dum ko nulada no hollama kural gongal hen nulada wi mu sallallahu alaihi wasallam wi mu fa wallahi la an yahdi allah bika rajulan wahidan khairun lak min humurin nam du wondere allah so allah fewni nde allah fewnata goda e mabbe Allah rawna dum e jungo ma gota e mabbe tan naate l'islam dum buri jawdi aduna fo de defte ni humurun naam gelodo mabbe on jamaanu arabe dum yido gelodo mabbe di ganda ko sufu ko choydi do wala mbel oldi gelodo mabbe di dan urno yiddi dum no korsindi nula dum gota e mabbe naate diina l'islam buri dañan di jawdi ara riwaya ko dun la tawi khairun lak mimma talat alayhi shams pur mojjir e kala ko nganda nanga nge so jelliti men tima hen woni aduno fof aduno fof gorko goto feway jungama dum pur mojjir kala ko ne dañe do aduno to bangi ciowti wala to bangi lam wala goddum dum do oda hadith ko nulada hale ko ne tindina walla ne hollama kural gongal noddu fewde allah so allah fewni neddo goto jungama fewnama wonana julu wona julu walla ko julu bo mo wonna kon ko belsini nor o daranno ki diina o wajano ki islam o waja ko qur'an o waja ko sunna ada wonde mak ada newnondiray mak ada noddan fewde diina en newu hawna e diina islam ande allah wadini mo kural walla ko daccinoodo walla ko cak ko wonno ko neddo mo ganda ko beltindido kinnuda haa watta julde o watta horda watta jangudo qur'an o watta tabbitaade sunna o watta tabbitaade diina ma ko fof kural mangal wala hen yo allah rokku men dum oodo dars inshallah taala en ngayni jangude ko ari hen hadithaaji enen fay fawaidoji di woni masaidoji di namde gadde hen fitti ko gede mawde faydaaji mawdi soomiidi e odo darso mo madana len gede windanti ene jaay faydaaji di fayda gadiido woni addawatu ilallah tariqu man ittaba'a rasulallahi sallallahu alaihi wasallam noddu soga allah dum ko lawol ben rewbe nulaado sallallahu alaihi wasallam kala dawdo no sallallahu alaihi wasallam foti noddu soga diina islam kala ko mbawɗa janngude noon holno noddita fewde diine l'islam pawaɗume gandal pawaɗume golle ma moƴƴe jikkuji ma moƴƴe e jotodiral maɗa e yimɓe kala moyen mo dañƴa pour wadde présenté diine o holla ɗum woɗɓe haɓe jiɗi diine o ata pour ɗum wadde a tant que en ka cuulɗo ɗum tan jiya mo ganduɗa ko médecin kono so bangge jikkuma ko e newuyima ko e yiɗande yimɓe moƴƴere omo nodda fewde diine jiya oɗo kañum ko julanke ko jeeyowo mais to bangge nunɗal makko mo nodda fewde yimɓe e diine l'islam saabu ko nunɗuɗo ha yimɓe mbiya an kam onon kam an hoɓen diine gonɗa ɗum min komi juulɗo mi watta ɗum ko ni yimɓe ɓe jiɗorama saabu ɗin jikkuji naate diine l'islam ɗum fof no waɗi koddigal moƴƴal jokkodiral moƴƴal ɗum ɗon fof ko noddude fewde diine l'islam nodda fewde diine l'islam e konngol ma e golle ma e jottodiral ma ene mbaddata yimɓe jiɗana yimɓe fof moƴƴere ndentoɗa lorde yimɓe ndentoɗa bonnande yimɓe ay ɗum fof ko noddu fewde diine l'islam ɗum addi gueɗal yimɓe nde woni attanbiha ala l'ikhlas li anna kahiran law daa ila lhaq fa huwa yadu ila nafsi neɗɗo sale noddu fewde allah watta hakkille ma e laɓɓinande allah ko noddata ko heewi mena nodda fewde allah omo nodda fewde allah de kono noon omo yiiti hen hoore makko e wonko waɗata o nodda ko fewde hoore makko hayso tinani ɗum tawi neɗɗo surtout noddo fewde allah ya laɓɓin ñande fof anniyama ñande fof ya ɓeydo laɓɓinde anniyama anduɓe ganduɗa jottone ne janggina gandal aɓe mbiya ɗum wiya goto e gandal ene wiya jahattu niyati arbaina sana
mbeɗa haɓatno e fittandam mbeɗa netano hooram mbeɗa moƴƴina anniyam fodde duuɓi capanɗe nayyi mbeɗa eto moƴƴinde anniyam ngam anniyam fof wona saabu Allah waasa wonde waasa wadde saabu fittandam gueɗal cakaɓel ngel woni albasiratu min alfaraid ene jeeya farillaji toɓɗiɗe dow neɗɗo woni gandal gandal ko farilla mo ganduɗa ene waɗɗi neɗɗo o jangga o anda hawdan jiiɗe ɓerɗe o wawa andude ɗum koko boni o rento anda ɗum koko moƴƴo gollira ene jeeya hen kene tindina ene jeeya hen kene tindina ɓuural goɗgal e wottiɗinde Allah rewde Allah goto ɓuural goɗgal hen woɗi mo ganduɗa ko Allah goto rewata waddani Allah hay batte kanko o bona huwa yunazzihu llah subhanahu wa taala eyyi kanko o senini Allah o laɓɓini Allah e kala goɗɗum koko Allah fotani yaadude o waddata e Allah hay batte e ko Allah goto o rewata o waddani Allah hay batte gueɗen ko rokki en toɓɓere rewde hene woni ene jeeya ko ɓuuri bonde ko woni nder surk waddude Allah e goɗɗum saabu ɗum ɗon ko ustude Allah sa waddi Allah goɗɗo a fondima goɗɗo a ustimo kanko Allah way kono jenna jomira subhanahu wa taala mbiɗa Allah ne jogui noddude Allah noddi goɗɗo a fondi Allah e on mbiɗa Allah ne jogui ɓiɗɗo on usti Allah subhanahu wa taala Allah ala ɓiɗɗo ala suddiɗo Allah ala mum fondate ko Allah goɗɗo foti rewede fotani waddede hay goɗɗo ɗum ɗon neɗɗo ne fondi ɗum kadi famu ene jeeya hen kadi toɓɓe ɗe ɓe ganduɗa julɗo ne naftoro ɗum e o nde ɗo windande woni julɗo yo woɗɗo waddode Allah e goɗɗum musribiyankoɓe julɗo yo serte mumen wadda ɗumen te peññina e ɗemgal ma peññina e golle ma an a jeeyaka e mabɓe an gonɗa koye rewde Allah goto ndewata soɓe jinma ɓe jinma hen soɓe gañma ɓe gañma hen kono hoto jogo hande jogoɗa ndiɗon mbaɗi janggo jogoɗa ndiɗon mbaɗi haɓe cikka an koye mabɓe jeeɗa jeeyaka e mabɓe hollir e ɗemgal ma kaala e golle ma kollira an a waɗani surko a jeeyaka e musribiyankoɓe moni yinma yo yiɗe ɗum mena anma yo añe ɗum ene jeeya hen tawhid woni ko woni awwal wajibin alal mukallam ko adi fawade dow neɗɗo ko adi waɗɗade neɗɗo woni yo andu Allah o rewa Allah subhanahu wa taala woni o wottiɗina Allah ɗum foti wottiɗinde Allah ɗum adi fawade e dow neɗɗo ɗum adi wonde farinde e dow neɗɗo kay ko kañum kadi woni ko noddete ene nodda fewde daawa ene nodda fewde Allah giɗoɗen nodda ko fewde e tawhid woni wottiɗinde Allah caggal ɗum juulu fuɗɗo arde juulu ene mawnide kono juulu ko ma haqqe Allah o tawa ñiiɓa maw tabita nde yimɓe mbiya yo juul nulaaɗo sallah alih sallam woni makka duuɓi sappo e tati omo nodde yimɓe ɓe fewde tawhid wottiɗinde Allah caggal ɗum juulu ari ko madina ko maw feri nde yimɓe poɗɗi wiyeede hankkadi juulu ko farelle dow yimɓe neɗɗo ne wona e hunde taw anda ɗum neɗɗo ne wawa wonde hunde taw anda ɗum ɗum tagi ne foti andinede eyi neɗɗo janggine gandal cellungal te kadi sene janggine nular haalni men neɗɗo arta tan totta ɗum tan mbiya aɗa ƴetta gandal fa tottide ala seeɗa seeɗa andinɓe hakke Allah caggal ɗum gandinaɓe juulu caggal ɗum gandinaɓe azakal ay seeɗa seeɗa neɗɗo bitta darude neɗɗo ko noon jangginirte ko noon kadi ko ɓuuri himmude diine ɗum adorte sene janggine ko noon kadi azakal holko ɓen foti totteede ɗum ko nulaaɗo laɓɓini sallallahu alayhi wa sallam ko noon hadde toñde julɗo yo renta toñangge kadi nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam laɓɓini duwaw toñaaɗo Allah ne jaaboo ɗum te alaa heeɗo hakkunde muɗum e joomiraaɗo subhanahu wa taala ene waɗi fayidaaji kadi kewɗi gonɗi ɗo fayida ali ibne yaawi fayidaaji gonɗi ɗo ɓural ali ibne abi talibin radiallahu taala anhu wa arda saabu nulaaɗo suɓɓimoomo kadi en njiiɗo kadi ko Allah rokki nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam nulaaɗo janngin ali no yaarata e maɓɓe so a yehi wat jam jam ha jettaɗaaɓe so a yettiiɓe fuɗɗoto ɗum ɗo fawa hen ɗum fawa hen ɗum nodduɗo fewde ɗum ɗum fof nulaaɗo janngin ɗum ali ibne abi talib ko noon kadi ji nulaaɗo duwini abu ali ali n selli ɗum fof jeeya tawi geɗe ɗe Allah hertiniri nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɗum ɗo wonno winnande men hannde en ñaagi Allah subhanahu wa taala yo Allah jaɓan men kala ko woni heen annoore woni heen feewal yo Allah yed men ɗum rokka men huutoraade
kala ko woni hen kadi zumre yo Allah rentin men zumre nde Allah danda men e bone fittali men Allah habtana men bakka joji men aqulu ma tasmauna astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu sallam ala habibi wa nabiyyi muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.